Sa yi mi noddima noon ya aro. Tentiden enen ɗiɗo. Ɓa miɗo anndi ko on gore. On weldu. An fus o salanta ko an. Min ndaara noon an kadi sa yewtimo si tawi o jaɓay. Ko ɗum ɗon mi noddirma baaba. A yaafoto noon. Ko bonnuma golle ɗe. Awa, ɗum ɗo ko boyni ko kono ɗum ɗo lanɗo. Awa, gasi. Min kadi welila moƴƴa. Min kadi noon, mi eddoto fii ɗum ɗon. Mi wolna mo. Si mi wolnimo, ko wolna o kadi min kadi mi ara mi wolna mo. Si Allah jaɓi en fof en ronkatama. Ɓay ko fii moƴƴere makko wonɗen. Ko fii moƴƴere. Voilà, donc na fii ko bonani mo. Awa, gasile. Ok, jooni min kadi mi wolna mo, si Allah jaɓi. Jooni mi yaw mi yaha golle. Accu yara kafe jooni. Yeyi, acce mi ñaamiroy ka golle ɗo nani. Eh, bembi de. Baaba. Law ko bembi, mi yeyi. Eh, ɗa sappo ko laba. Sappo ɗo laba. Le biro an noon a ɗaati de. Billahi wallahi a ɗaati. Hakkunde Allah. Lan fala dredude hoore an nden. Ko affaire jo imbécile jon. Mi yaha fiyo drede na hoore an nden. O yaha o ƴetta ɗe bareeru makko ndun. O waɗa no faalira noon quoi. Ɗum ɗo hoore ma bete. Aya e buroyɗi. Y a pas de drap. Hakkunde ngal. Non, y a pas de drap. An ko no wayi ɗe montirde bon tête doga. Hein? Hey. Min mi alanima, min mi alanima, mi affaire si ça, je ne suis pas dedans. Si ça welata lan min. A faami? Min mi yiɗa goreejo. Jon santa ba man, harata ba ala nder ɗum. Ɗum ɗon woni ñaamete. A faami? Min mi yiɗa goreejo mo sofa. Min a yino mi way non ko hiite. Viw, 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 viw. Eña, eña. Mi sago an goreeɓe amen fof ko wawa amen ko amen wona goreeɓe. Wonɓe o top quoi. Kono zo, si ça ko fii rewɓe, boronno ɗin piiji quoi. Fii mo widde harata ba ala nder to ara jilla mixa fus fii ma. Sans rien sise on fiyalla. Parce que a yewtere ma ko on di ko mone tun quoi. Ɗo to de min ko ɓurlan addude ɗo, ko fii mefu ma kun. Binet. Ko ndu waɗi? No zo zarno miɗa tretira mo non, ñanden ka temple ɗo, ari ɗo ɗen addan ma ko ñaama, et puis ɗa wikko mo ɗa ɗum anno quoi. Andita ko bani adama kan kadi. Est-ce que ɗa faamude? Na ƴettu mo traita mo wa piiji, wa sifo ma société kiɗɗol quoi. Zar, sans ɗumaji ɗin seeɗa. Mi yiɗa ɗin ŋaalaji ma quoi, a faami? Abbo lan, min miɗo andi mi yiɗa ɗin ŋaalaji ma quoi. Abbo, mi yiɗa andi ko a togo aji mum ɗuɗa e rewɓe, mais sa yi goɗɗo kadi bani adama kadi waɗiri non piiji ɗin. O seli ɗen ɓe a to payle love man jeno ɗuuɗe pays on. A faami? Ɓawɗo suɓike enen ka geeto ga, ko en faamu enen kadi piiji ɗin ka. Bro, ko faamata, min o mo suttiɗa, jokkata ko intérêt an ala. Saylan hayɗo ta wangoɗa e kun jiwun ɗo, ta sikku dey, modi ko faalegol mo ma fii mo mari fo mo woto. Min passeji un kun zestanay lan, a faami? Min ko ɗum mi jokkiri mo de, ta sikku min la marani on giggol ko fotata wa kaaƴun quoi. Ma wa toɓɓere fus mi alana binede giggol, a faami? Ɓa mo aransude lan piiji gonta en tant que toggo. Min ka intérêt an ala, mi ala toon de. Innugol ɗo giggol. Min na mi endi en de, bro. Min na mi endi en. Ñallugol ɗo miijaade e goɗɗo ma wala miijagol fii goɗɗo. Min ko haaju am mi jokkiri mo. A faami, bro? Min ko ɗum mi faala ya naadu ka hoore ma. Mon frère. Voilà. Min ta conseil an de fii hakkunde. Piyu ngotu mi alanta ma quoi. Voilà. Andi occasion seedata e convocation. Waɗ ɗum ɗon ka hakkille ma quoi. Occasion seedata e convocation. A faami ka? Oɗo himo yiɗan ma, mo yiɗu ma. Ay ni la na indien jo. Lan jaɓi na indien quoi, vrai tog. Est-ce que ɗa faamude? Ɗum ɗon meɗen faami ɗum ɗon ka temple ga. Nous sommes des youths. Mais si woni haalen goon seli fop, jokkima an tun, mon frère. Wonu cool, jokka ko ɗum makko quoi. Hay tawi si wona considérta mo à 100%, mais accordena mo an kadi seeɗa quoi. Ay ka, mi anda wi ko ya, c'est que elle est aveugle, wala yiɗi piiji ɗin quoi. Andi ko ɗum faamata, ɗaɓɓen ko yewte, inchallah. Non. Min hakkunde lan e Binetta gooto ukko hakkunde am. So addi tawi koko seedata la wama hokkorde ñaama jokka sa e fanka. Mais no mi gérita noon mais foyan ko sele ɗum ɗo. Sele ɗum ɗo. Min ko kortalan ko mi aña. Voilà. Min ko kortalan ko mi aña. A faami? Mais non, sa kan kadi a yiɗay ko on kun quoi. Ko innuma yiɗama. Non. A wi ko intérêt jokkirɗa. Mo est-ce que ko giggol, mon frère? Ko an hollindiri men. Ka ko an dragani lammo. Ka ko an jonni lan numéro ma. Ka ko an atiran hollindirde e Binetta. Mi yiɗa koy. Mi yiɗa. Zo min na fi, min na fi discussion quoi. A faami ka? Ko mi holliran ma. Parce que ni giɗo wela heɓude quoi. Enen kadi ko yimɓe. Ko a gorko no. Togo, billahi Togo si lanni ƴettude kanko ɗin hay tes ko buuɗu ngo to famondirtake. Zo abbola mi yaa quoi, abbola yaade. Ah, min mi ɗaɗi piiji ma. Ko ɓe woli kon ko ma jaɓa. Ɓe noddi la mi yaw haka sotto, mi yehi haka sotto mi jooɗike. Ɓe inni la wo ande maɓɓe nden fof hande ka ana ɗo suusi ko ɓe mari, wo ko suusi ko ɓe mari. Ko fiya jombu. Atan, atan ko ɗum wonma haɗugol jombugol? An ko honɗum haɗuma jombugol? Ah, ɗiɗon. Ɗo accu ha an mbiyete Biran, Biran noddima inni ma ɓe mari on suusi ɗum. Min la mari koɗiraɓe. Nini min ni si lan faala jombugol hannde min ni mi jombay, mi jombay. Alle biro ma ko an tun mari. Min ka si lan faala jombude, si min mi jombay, mi jombay. Mais mi faalaaka taw. Jooni noon a wulna woni ɓernde biro ma ni fiyalla. O way. O yo ɓe tertoni science ji. Min sa wallay lan cause ɓe haalnaaɓe ɓe terto haa ɓe wona prêt. O way, wona Mi wonaali prêt. Ko honɗum, ko honɗum won, honno won ma? A wonaali prêt, wona honɗum, ko honɗum Mi wonaali prêt jombugol. Ɗum noon manque ma, ko manque ma, ko min. An tiiɗa suti projet ji ɓen ɗi noon yaarde. Ko honɗum manque ma? Ala woni moyen. A waɗa wiide ala moyen, a waɗa wiide duuɓi ma ɗin to wala. Hannde a heɓi 27 ans, mon frère. Ɗaɗo waare ma ɗen. Imagine ɗo, sa heɓi ɗo ɓiɗɗo, nde heɓa ɗo 50 ans. Ara ɓiɗɗo on ko 17 ans mari. Donc, sa heɓi ɗo 60 ans, ara ɓiɗɗo ma on hay 27 ans heɓaali. Donc, o a wala mara nafude. Acca e faamondire. Min ko ɗum mi on mbaɗa arande. Moi, je m'en fous de ça. Biro ma no aani fii ɗum ɗon a de. Biro ma no aani, hannde souci maɓɓe on fof ko fii a jombu. Jooni noon kamɓe ɓe mari ɓiɗɗo. A faami, ɓiɗɗo maɓɓe on no nafi ɓe. Donc si min mi kekaali fii no mi heɓira, wi yo ɓe terto. Jooni noon ko honɗum woni projet ji maɓɓe? Ɓe no arda e ara, ɓe maaya jooni ɓe accida lan e fii am. Ko ɓe forsata lan ɗo mi jombu. Ɗum noon woni ɓe faalaaka. Combien de projet duwaɗi waɗe? Projet alaa ɓuri ɓe jombugol. Tuma jombuɗaa o ko an tuma noon anndaa ko ɗum woni projet tigi tigi. An walla yawaade. Min a falla yawagol gol. Si naa ɗum, min mi haalnima, sa wallay lan. Haalan ɓe, a, biro, ɓaawo wonaali prêt jombugol taw. Terte mo ɗon hannde woni prêt o, hay son forsaali mo. Voilà, hara ɓe faamay lan. Min ko huunde wootere mi haalanta. Parce que ɗan nenan ɓe hooli ma moƴƴa. A bonan. À partir de maintenant, ka chambre an, debbo a naɓata toon à partir de maintenant. Ko aadi kon taw. Parce que min mi anndi alaa faamude quoi, ko ɓayɗa heɓide rewɓe partout, ko ɗum waɗi si a wolde ɗum ɗo. Min no mi sikkuno, ma min si woni mi wolaniima, haa hannde mi wolaniima goɗɗum, no nannguɗaa waɗirde ni. Et puis o comportement ɗo ko ɗe balɗe ɗo fuɗɗaama ƴettude. Ko fiya wattaama yoɓeede ɗo 2 millions. Ar mi haalniima la loge ɗo, ɗo ka yoɓe. Bila hannde ni ɗa ƴetti chambre goo feereejo ka naɓa toon jiidira fii ɗum. Ƴetti chambre salon ɗo, ɗo meuble haa moƴƴi. Ndaar hakkunde ma Allah. 500 000 mi yoɓata fende mo. Yoɓa ɗon 500 000. Nde ɗa wiyata mi naɓu jiwo ka chambre ma. Min miɗo ƴetti. Min naami on gol. Jooni noon imagine noon, ko ƴettata ɗon jiiɓe naɓa ɗon, yoɓa toon 500 000 par mois, ɗo 500 000 par mois ɗo. Sa jombi no jooni a naadi noon ka suudu ma ga. Ani ko weltanmi. O moy arɗa jombuno, o forsa ala yo mi jombu. Mais min biro ko a célibataire, célibataire Pro Max an. Célibataire Pro Max. An ko a bajjo, ko ɗum noon imagine ta. Terto ɗin jarji, terto ɗum. Wona hannde ko an tun e biro ma heddi, baay ma feƴƴinino. Min le biro ɗo, biro birano ɗo, baabi an ɗo, ɓe la mari miñiraaɓe, la mari kotiraaɓe. Tout va bien chez nous. Ni ni hannde si min ni mi dan faala jombude hannde ɓe jombane lan hannde. Alle biro ma ko an tun ɓe suti. Donc sago maɓɓe ɓe accatano ma ɗo hara jombaali. E kadi ɓe suti ko wonɗa waɗde kon. Hari afan ɓe wani ni ɗa, ɗa faami gini ara, ara ɗa fini. Ara noon a fina, billa a fina. On comportement mo ɗa nangude ɗum, ɗum na pinal noon. An min kam jannguɗo a gayni. Ah, on la noon ɗa janngi a gayni. Goɗɗo hintano ma jombu. Jiwɓe jolo wonɗa sodande ɗo peeri e mesje conci, sodana ɗo jiwɓe. Imagine. Andi ko noon a faamaali. Keccum ma fija. Ƴiƴam keccam piɗɗoto. He, ko ma mi waɗa ngurdam an kun taw. Si mi ƴetti jooni deyu mi ɓanni binde an ɗo, ko gérer lan. Mi wata fontaade, mi waɗa ko mi faala ko. Hombo yeetu ma sa jombi a wata fontaade? Ko hombo wi ma ɗum ɗon? Ko erreur ma ngon non, so jombi a wata fontaade. Ni da ko jiwo noddu ma ɗo, ka wiyata ɗo. Ah, ɗon selu. Mais mi la andi hoore am, mon frère. Ko hombo? Attends, ko mi wolan ma kon, a jaɓe ka jaɓata? Mi alaa e ɗum, mi wonaali prêt taw. Ah, man, min en tant que a jaɓa ɗum ɗon tata. Mi wonaali prêt koy. Ani ko faala? Mi wonaali prêt. An kadi woni koyen ma quoi. Mi wonaali prêt. Parce que mi andi an a yiɗa biro ma quoi. Sina ɗum biro ma wullata fii hunde nde wawɗa waɗde yeeso maɓɓe ɗum, haɗa waawi ɓe waɗande ɗum non saroɗa. Min mi sikkuno ko wona ɗaɓɓude kon jawdi fof ko fii biro ma. Kono jakaari mi faamaali. Min la ina ɗa mari souci quoi. Min miɗo yiɗi biro am ɓuri ka yiɗɗa biro ma. Immo ɗon. Ka yiɗi biro ma. Min hannde yiɗi biro am ɓuri ka yiɗɗa biro ma. Min hannde si bira ngin lan jooni mi jombo, mi jomba. Vite fait, hay si mi anniyaaki. Mi jombiray fii ɗum ɗon. Parce que ko bira an non. Mi yiɗa wullingol ɓernde maɓɓe nde. Ngay fempo ɗon jooni, acci feere. Mi hannde kadi mi alaa ma haalande koy. Mais mi haalante ɗum huunde wootere. Ko mi alaa ma ɗo, mi addanta ma ɗo des fois. Mo min jooɗo min jiɗoɗa quoi. So tawi ɗa suuɗi maɗa huɓɓi, won cool quoi. Min sa jaɓino, o waɗano hoore ma doyi. Acci fi Allah, aɗa no mi jombata mi, tata jombi ko goɗɗo on ɗa jombande. Tawi mi on ɗa jombande, na biro ma on ɗa jombande, ko hoore ma. Tawi mbeɗe wulande ma ko fii moƴƴere ma. Wala ko hoore an ka. Wala. Jooni noon ba. Jooni noon alaa gooto ko wulana ma sina menen proche ɓe ma ɓe. Min mi sikkuno de. Jooni noon ba ko hoore am. Jooni noon a fallan piide ko ma wulande kadi fii moƴƴere ma nden kadi. Mi piyete. Fiyon noon. A wata ardude ni e sonkangol lan jombu, jombu. Min mi sonkanama, mi haaliraniima doyi a jaɓaali. Mais ko wonno kay mi wawa. Non, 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 non. Jooni mi yawmina biro ma inni a sali. Suɓu ko wola. A, o, ɓe lan ka. Sa walla lan, min haaji, famondirira. Ɓe inni mi wolani. Jooni la yaade min na ɓe a inni. Suɓu o, suɓu ko ala. Inda ɓe mi sali. Min a inni ala jombude ɗa kelaade taw. Jooni ino ɓe la miijitaade. O, mi ala haalde ɗum ɗon. Ala ɓe la miijitaade. Taw kinira. Mais ala no miijitaade. Antiɗani miro am ɓe mari ɓernde haa feƴƴi. Mi yiɗa ɓe monano la mi yiɗa jombugol fewndo. Ko non faamata. Sa faalaka e mon. Mais sa tawtiiɓe wiigol lan quatre pattes be mi waɗa, ara o faala sonjude o. Ko be waɗa de ma mon frère. Waɗu. Joni si ɓe landike ma innu minima la miijitaade. La miijitaade. Jonno min ɓe la miijitaade. Ko gonga la miijitaade ka. La miijitaade, la miijitaade. Ɗum kam sikkuno ɗa mari hakkil. Ɗum mi wayno ɗa mari hakkil.